Jam ñalli e mon, banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe. Hono musidɗo mon Cheikh Omar Sall, o arti jokkande en yeewtere men faatunde haa hannde e ko wiyetee ko saatorde Pulaar, hono dictionnaire walla mbiya dictionnaire, walla mbiya dictionnaire Pulaar, hono saatirde Pulaar. Teskoɗen noon, won ko mbaaweten seerndude ɗoon henne hakkunde ko wiyetee ko saggitorde e hakkunde ko wiyetee ko saatorde. Dictionnaire, français wi dictionnaire, ene waawi firtireede e Pulaar wonde ko saggitorde, ko goonga. Kono ene sella kadi firtireede saatorde, nde tawnoo saggitaade ene waawi wonde aɗa yahatnoo e ko ngannduɗaa, haa kawruɗaa e konngol ngol a faamaani walla mbiyaa a anndaa, caggitoɗaa to saggitorde to. Saatorde noon ɓuri yaajde, nde tawnoo saatorde hay ko ngannduɗaa ko aɗa foti ruttaade e muuɗum haa mbaawaa sellitinde ɗum haa moƴƴa. So en kokkii yeru hakkunde almuudo e ceerno mum, so ceerno almuudo winndii haa gasii, alaa e sago hokka ceerno o, ceerno o saatoo, firti ko o sellintina kala ko nganndanɗaa hoore ma ene ñawnoo heen. Ko ɗum taki enen mbiɗen ɗo henne ko saatorde. En kaaliino wonde sonndo saatorde, hono nokku mo ngannduɗaa ko caatorɗo Pulaar ene dartetenoo, mbiɗen so a arii haa e Madina Gunaas, haaɗ ɗoon. Woodi rogere men adannde, en kaali heen konnguɗi goɗɗi, ko wayno yahde e ko nanndi heen, ko wayno kadi heyɗude e ko nanndi heen. Haa hannde nde eɗen njokka, eɗen ngadoroo hannde nde njuɓɓudi ngonka e njuɓɓudi ndenndaagu Madina Gunaas, hono no Ceerno Alhaji Mahamadou Saïd, radiyallahu ta'ala anhu, e kanum e ɓe ferdunoo, ɓe cinci Madina, hono no ɓe njuɓɓirnoo wuro ngo haa hannde, ko e ndiin ɗoon njuɓɓudi. Nganndanɗaa hoore ma, kala neɗɗo garɗo juuriiɗo wuro ngo, ena haawee no feewi, hol foo no yimɓe ɓe ngannduɗaa wonaa jannguɓe haa njalti université, wonaa ingénieur uji, wonaa hay dara, mbaawi yuɓɓinde ɗiiɗoo galleeji, njuɓɓina ɗiiɗoo mbeddaaji, njuɓɓina kadi rennduru ndu, ko aldaa e polisaaɓe, ko aldaa e gendarmerie, ko aldaa e ingénieur, ko aldaa e hay dara. Ko Allah, Allah tan, Allah gooto o. Holno ceerno yuɓɓinirnoo ɗum? Nde wonnoo o sañii dental ngal, dental makko, o sañii ɗum gila to jillondirde kinɗe leƴƴi ɗi, ko leñol gootol won ɗoon, leñol Fulɓe. Kono ko kinɗe ɗe o jillondiri ɗum, ɓe ndesondira, ngam ɓe mbaawa tamondirde, wona hankanti koko mbiyeten ko birikaaji walla tuufeeje pawndiraaɗe, wootere kala fawo e wonde nde Nulaaɗo Allah sallallahu ta'ala wa sallam siforinoo ndaani. Caggal mum kadi o yuɓɓiniri ɗum njuɓɓudi kaawndi no feewi to banngal ngonka to mbiɗen e to ndenndaagu to. To banngal ngonka, e to banngal werto wuro ngo, eɗen nganndi ceerno meɗen Alhaji Mahamadou Saïd, holmo halfinnoo ɗum? Ko mawɗo meɗen hono Alhaji Umaru Bela. Ko oon woni juɓɓinannooɗo ɗiiɗoo mbeddaaji ɗi njiiɗaa hannde ɗi, haa ngannduɗaa hoore ma kala garɗo ɗoon ena haawee e ronka fof anndude Allah e ɓural mum hono ɗiiɗoo mbeddaaji juɓɓiniraa. Hay daaka o ko kanko yuɓɓintunoo, ko kanko kadi halfintenoo kaɓorɗe e daaka ɗe. Ɗum yaari noon haa hankanti so doole ndonki yo doole keɓɓo, haa hankanti gannde binndi ɗe, ndañɗen heen kadi waawooɓe wallitaade en heen, ɓeen kadi ngari kettiti jooni to banngal yuɓɓinde e daaka o, eɗen mbaawi siforaade noon. To ngonka wuro to, ceerno, ko aldaa e wiyde ene nela ñaagaade polisiyaaɓe ummotooɓe Vélingara walla ko nanndi heen. Alaa, ceerno ko sukaaɓe wuro ngo e hoore mum kala leegal o suɓii heen yimɓe dariiɓe, yarlitiiɓe, waawooɓe reende wuro ngo, firti ko ɓe kokkaa innde wiyeteende nuqabaaw. Ɓeen nuqabaaw noon, kala mo ɓe mbaawnoo yiyde heen mo ngannduɗaa hoore ma, mo ɓe paamaani alhaali mum, e kala fitina goɗɗo walla ko wayno nguyka en walla bonannde mawnde nde nganndanɗaa waɗi e wuro ngo, foti ko gonɗo e wuro ngo waɗi ɗum walla alaa ko garɗo. Eɗen njoginoo kadi mawɗo meɗen ganndo mo ceerno halfinnoo ɗum. On wiyetenoo, no nganndirɗen, Hammadu Yukki, mawɗo meɗen Mo nganndanɗaa hoore ma, kala ko gujjo walla bandi ƴoƴi, so tefi ɗum tan, o hoccat ɗum. So o tefi tan, o hoccat. E nder ɗum, omo wallondiranno kadi e geɗe ɓurɗe saɗde kadi haa e mawɗo meɗen kadi, hono Baaba Galle Saŋanaaɓe. Ɓen ɗon kettani ɗon yimɓe nuka baaɓe kala bayru, kala leegal ene jogii ɗum. Ko ɓee ɗo ngonnoo ñaawooɓe, ɓe ngarta ɓe kaala, ɓe kokka Ceerno konngol. To banngal toɓooli, a yii Daaka o haa hannde. Daaka o, so on teskiima Daaka o no dottirtee, ene haawni no feewi, parce que dottugol Daaka o hawrata, foti hawrude ko tawa ummotooɓe Fuuta. Nganndanɗaa hoore ma, waalo hankanti so ñaama, e mbaawi heɓaade ɓe ngara. Hakkunde mum noon e toɓde gaa henne, hono Madina, diiwaan Madina en haa Guinée Bissau en, hakkunde mum e toɓde ɗum ene raɓɓiɗi no feewi. Ɗoon kadi ko maɓɓe tesko, ko adii nde waadere yanata, yo taw Daaka o ene heƴa ɗoon. Ɗoon kadi, hol kalfinanooɗo ɗoon? Ko Ceerno Alhuseyni Sow, mo nganndanɗaa hoore ma, so wii mon njabbee, njabbee, sabu koko jogori toɓde. Ko joginooɗo kañum ne, kokkanooɗo ngal ɗoon ganndal to koode e ko nanndi heen. Rutti Madina tan njiyata, Madina alaa kaangaaɗo daasoowo tekke. Hay wiyeteeɓe toon ko rafaaɓe haqqillaaji haa ngaaɓe, ɓe tawat ko jogiiɓe dépense-uji mumen. Holko wannoo noon kadi? Ceerno kadi ina toɗɗinoo musidɗo meɗen kadi mawɗo meɗen ene wiyee Saydu Sy. Oon nene kala ko kaangaaɗo haangaa coɓɗi, so ariino haa o memi junngo mum, o wondi e mum tan deeƴat. Allah e sayfiyaaji, kanko ne ɗi o yamiranoo. Ko hono ndaani Ceerno o yuɓɓinirnoo wuro ngo. Allah hokki mo kadi annduɓe binndi e annduɓe ganndal dokke Allah. Eɗen ciftori mawɗo meɗen Alhaji Mamadou Yero Kande, mo nganndanɗaa hoore ma, yimi haa yimi doosɗe Lislaam, tawi ko e dokke Allah, wonaa to binndi, ko dokke Allah laaɓtuɗe. Nduttiɗen kadi, njiiɗen jannguɓe taw ko jogiiɓe gannde binndi, ɓe Allah hokki mo kadi, ko wayno Ceerno Hamme Baaba Aj en, ɓe nganndanɗaa hoore ma ƴetti kala ko wonnoo e sariya, ɓe mbatti ɗum e Pulaar. Ma en njajjinoy heen no feewi. Kanko woni biiɗo, ɗalaa haaweede puɗɗaaɗo, ko haawnii kay ko puɗɗiiɗo, ɓadiiɗo e jiiɗe goɗɗiiɗo, e geɗe keewɗe nannduɗe heen. Rennduru ndu ko nii wonirnoo. Sen ngartii noon e konngɗi ɗi, no mbiɗen pulfule ɗe, eɗen ngara heen kadi, ma wallu en no feewi anndude wonde Madina ko wuro ngo poɗɗen enen fof juuraade, ngo poɗɗen kadi faggitaade toon, wonaa diine o tan, ko hay pulaagu ngu kadi. En kaalino e heyɗude, ma en ngartu e heyɗude seeɗa, kono noon ngadoroɗen taw ko wiyetee ko geɗe gollirɗe, ko wayno teeran, koko soppirtee leɗɗe, teeran, pulfulal gaaɓunke wi teeran, pulfulal Fuuta Jalo wi teeni, pulfulal Fuuta Tooro wi jambere. A yiɗo de, sa kataama tan haa a yahi Guinée Conakry, a wi toon jambere, ma e piyi haa ndonka daraade, sabu ko yennoore, ko ƴattoore nde nganndanɗaa hoore ma, hono mum alaa. Kaalirten ɗum ko haa mbaawen rentaade, mbaawen faamde kadi, mbaawen anndude tiiɗe e konngɗi meɗen no mbayi. Eɗen kaala toon ko wayno wuro. Wuro to Fuuta Tooro, sa wi wuro, ko nokku ɗo yimɓe koɗi, galleeji keewɗi ndenta ngona wuro, ɗum woni saare. Sa ari ga Guinée Bissau en ga, pulal Fulɓe Gaabu e Fuladu fof no fotirno, aɗa waawi wiide saare. Hay toon no noon, Fuuta Tooro kadi en mbaawi wiide saare, kono ɗum ena serti e ko mbiyeten ga henne ko. Holno ɗum wayata noon? E njehen toon kadi ko mbiyeten tenku. Tenku e pulfulal Gaabu, tenku ko deeƴ. On tenku noon, sa nawti ɗum e pulfulal Fuuta Tooro, ɓe mbiyat ma tenku ko tenkude, ɗum woni gaaɓunke mbiya ɗon doomde. Ɗaɓɓude ñaamde, ngara Tawa yimɓe aɗa ɗammini kam aɓe njogii ko ñaametee, njooɗoɗaa, alaa ko joɗɗin ma ɗoon so wonaa so Allah walli haa woodi ko ari, mbaawa ñaamde heen. Ɗum woni tenkude. Won qissayel seeɗa kadi kaaleten haa hannde jammbere nde, ngadorɗen jammbere ɗo. Musidɗo men gooto ummiima Guinée Conakry, Fuuta Jalon. O nani wuro Madina Gunaas, diine mum, waliyaaɓe Allah wonɓe heen, o ari juuraade. Nde yahi hankanti haa yimɓe njuuli geeƴe, eɗen nganndi kala ko majji ɗoon yenna, salli o ene heewi yeeynude ɗum e radio, micro, o naamndoo so alaa koccuɗo. Ii, won fuutanke gooto dawnooɗo gese, ƴaaŋi ɗoon, juuli futuro haa gayni, lelnunoo ɗoon teeraŋ mum, ɗum woni jammbere muuɗum, o yiyaani teeraŋ o, ɗum woni o yiyaani jammbere nde. O wiyi ceerno, hono salli o, Ceerno Umar, a, min de, min o de, jamberam nde mi yiyaani ɗum. On wiyi, accu mi yeeynan ma. On saanga salli o yeeyni noon e micro daande dow. O wi kala jiyaaɗo Allah koccuɗo ɗo yenne jambere yo artir. Musidɗo men gumminooɗo Fuuta Jaloo o sukki noppi mum dogi. O wi ngo wuro no foti wonde wuro diine ni. Mi nanii ɗo yenne konngol ngol mi meeɗaani sikkude ene haali e ngoo ɗo wuro. O yetti galle njaatigi makko, omo siñña, omo ɗum ni, si njaatigi makko wi mo, alaa, minen min mbiyata jambere, ko ɓe mbiyata jambere ko ko mbiyeten teeni ko. Ay, hono ɗum ɗo fof ko geɗe ɗe poɗɗen anndude, ɗe poɗɗen faam. Wuro ngo noon kadi, woodi ummiiɗo Fuuta Tooro, o ari ga yenne, ga Gaaɓu ga, omo ndaarta musidɗo makko. O jippii ɗoon noon e wuro, ɗum woni e saare. O naamndii joom galle o, so tawii ɗo o jippii ɗo, aɗa anndi kaari? Ɗum woni mo yiilotoo o. O wi, "Ahaa, mboɗo anndi kaari." O wi, "Mbiɗa yiɗi yiide mo de, so Allah. Kono, aɗa anndi noon, mbele aɗa anndi wuro maɓɓe?" Njaatigi makko wi, "Wuro maɓɓe?" O wi, "Eey." O wi, "Wuro maɓɓe?" O wi, "Ahaa, ko mi jiɗɗo yottaade wuro makko." O wi, "Ka jiɗɗo yottaade wuro makko?" Njaatigi makko wi mo, "Eey." Njaatigi o wi, "La ilaha illallah, Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." O ŋalɗi. O wi mo, "Miino, mbaawmi ko wallude ma haa njiyaa mo njiilotoɗaa o. Wa amma wallude ma haa njiyaa wuro maɓɓe, nguykaali nayi no mbayi heewde ni, miin mboɗo suusi hollude mo wuro maɓɓe. Aan kay wonaa kanko njiɗɗaa yiide, njiɗɗaa yiide ko wuro maɓɓe." Ɗum woni luural ngal ngannduɗaa hoore ma, hono mum alaa. Ɗoon kadi seerndi ɓe ɗoon ko paamɗo pulfule pulaar, hono ceertiri ndaa ni, hono mbayi seertude ni. Ɗum ɗo ko binndanɗe ɗe mbaɗeten sahaa kala, mbele ma en njeewtu, njeewten, paamen kadi pulfule ɗe hono no ceeriri, ceergol pulfule ɗe firti ko galɗugol ɗemngal ngal. Ngal alɗi no feewi. Eɗen poti ƴellitaade e ngalu ɗemngal meɗen. On njaaraama, en kaaɗat ɗo kadi haa sahaa goɗɗo.